ifaji kamalul iman gunan di habi adam wa mimma razaqnahum yunfiqun ebe don nafa bo her ko min giskibe be nafran her do wana go alle cenido her ko jawmira hokkibe zakkaji farillaji do be nokkandi e nafila bo be ngadan sadakaji zakka wajibi dum infaq nafila bo je na dole bi adama jon wadani bar jari mudum wadari bilido bilitidum ngam kanko bo alla bilitamo ngam alla hokkamo bar jari do funde sifaji di mu'mini en man mari ngam imanu mabbe lato timmidingo be do be jawmirawo wi ulaika humul mu'minuna haqqan kambe wete mu'mini en be gonga kambe woni mu'minun wiibe min nuddini e be gonga be nuddini to den jawmirawo cendo accidi bi adama da sifaji o habda o hewtodi to bi adama hewtake ni imanu mako mauni to alla innama berne mako taa hultora ayaji Allah ce no jangama de besdena mo imanako e wakkaltuma ko bo fudo Allah woni wala hunde do duniya do de o wakkali do mudu sai Allah ce ni do to be bochobe jule bo jule timmidi de bo de be mari marde sifaji mudu be nafro e bo her ko Allah riski be jawle mabbe be ngadan zakkaji latti di doleji farillaji bawo man bo be ngadan sadakaji be dokka ben be Allah cen do muyi her ko Allah yidi be ulaika da be do tindinirabe sifaji dido humul mu'minun kambe woni mu'minin haqqan be gonga jawmirawo wi lahum darajatun 'inda rabbihim wodani be darajaji ha jawmirawo wodani be darajat darajaji towdi towdi ha alahira mana be godi jipporle towde ha der aljanna towde masin mana mum towdum zati mum towdum histano manan wa maghfira be godi bo yafue hefane go zunubaji mabbe Allah cendo yafo be ngam kude bodde kam kefan kallude warizqun karim be ngodi bo risku karimiu riskun joti ngun dumingu nguta ata ha foroy sappini kude bodde man Allah warjorto bi adama be maji o yeda dum sare karawa mako wetti sare aljanna aljanna man darajat darajaji fuddi les wati dow bi adama don der aljanna ni o yabo der aljanna woni amma hakuna e kam bana wonbe lesdi be asamani non goddo ewatan bana asamani o yeta do non yeta o bondir aljanna woni hakke kude mabbe ha duniya cendirino ma bayna kulli darajatayn kama bayna as-sama'i wal ard hakule darajaji didi fu bana hakule asama be lesdi to darajaji man di padmaji Allah tongiraydi be lenyol wane wol hebata dum dabaka kaza ko lambe ko marbe ko ngardube wala Allah ta'ala limti kude tan fotanan kala bi adama fu habda umara kude bodde imanu timidingu banni ngam Allah yedamo be bawdum be mojere mum darajat darajaji tawdi be ajrin karimin banno jawmirawo azza wa jalla wi kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan min al-mu'minin lakarihun jawmirawo wi kama akhrajaka rabbuka min baytik banno jawma wurtin ma her sare ma bil haqqi be gonga kefu won gol na kafu tashbihi be mbiyata gol kefu wol nandingo kadha ka kadha hunde nde bana dum do kefu wol man be mislufu ban hunde nde ban yeru kadha to o wi bana jawma wurtinir ma sare ma be gonga don bo yebre der mu'minen don ganyi gurtaki majum mana Allah cin nandini qissa aran sura wol gol ndala guji ngadi be aji ha be cenda dum be no be ngidi kambe warbe yimbe man be koja dahabe yimbe bo koja be gonaylon kam kebata Allah cendo sendi cendi guman ko luti ko be ngidi be ngida non bo se be jabana Allah cenido be nilado mudum ngam man jomirawo be do wano Allah be nilado mudum o nandini qissa man ka be wurtago annabijo ha madina o warana konu badar dum hunde de mu'mini en ngida wakkati konu badar man hidi fuddugo do na hunde de be taskani na hunde de be ngurtani be ngala sirya man be ngalanu mo man be ngidano ko nu badar man wada amma Allah muhidu wada li yaqdi Allah amran kana maf'ulan ngam o hito hunde andande ha ma kam dilatoto kanjum o wi mu'mini en man do na be yitbe wakkati du wada majum sai annabi jo wurto kam na be sawari mabbe amma wayliti ko be ngurtani fere ko Allah bo muhilato fere ngam be ngala istidad be ngala taskara be taskaraki bokonu yujadilunaka wabidun potpotira emada fil haqi her gonga
بعد ما تبين باو كوانجي ينبيا يا محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله واتو هندي كم من غرتني كم ستة والأبو سفيانا كان قال من غرتني أما من غلات أسكار كنو لم قونغ أبو نبي أبي آدم كم ننيتا أما جومراه عز وجل ويدي سفينغو باو دماكو دمبانغا دمبانغا نبي آدم فهياغو درنغل بيك السماجو جومراه وقت من لو بنندي كأنما يساقون إلى الموت وهم يندرون anumma bedon choggi faago e mayde alhali bedon giya bana goddo yi hunde ne dum alama maygo dum sababuji maygo ni ino do yerba mo yaran masalan do geddo yerbe ni ha o yollo luggere wonde o maya non be darata annabijo ko wiyata be kono yamajum do kambe kam ba dum yerbego ha e mayo ya non be giyata dum hunde de be jaha be lutta hamudu wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum siftor de jomerawo inanton ihda taifatain wore jam'aje man didi annaha lakum de modo alla cenido inanake on wore jam'aje man didi immal iir wa immal nafir immal iir wa immal nafir iir setewal ummingal filuji qureshinko en imma kangal man jardon ko on dalago hermagal walla bo nafir ummi e makka nga wargo hido setewal man do ben majum jardon dum ko on dalago hamudum Allah inana kebe gotel kam o wadan al iir aw an nafir berde kam iiru ngidi ngam en daro isaman seda konu badar do der irabe dum konu ngadgo takriban haytande tatabre ko annabijo eggiri makka hoti madina du wadi dubi tati didi tatabu majum konu badar man wadi ngwadi bo der lewru ramadan lewru sumay bandu gonden do sabo man bo en andi julbe wonnobe ha makka do kambe bo be bibbe makka be chalaje mabbe be jawle mabbe be filuji bawo bakr siddiq wodi kanti do jeego filo wonder makka filo mawdo abdurrahman ibn auf filo usman ibn affan filo de do marbe jawle wodi bietedo suhayb ar-rumi o goddo rum o wari o jodi ha makka man o silmi kanko bo tokki annabi sallallahu alaihi wasallam nyande o eggitan no kanko bo makka do dilla madina be mbimo an kana sanawarijo ha ngara makka do ko dume wala to ayi tokkago muhammadu kam ngurto da chokum wala ko martabo be tawoy mo bo be jokki mo ha do lawol de be jokki mo do lawol be mbimo non o wetu dum jawdi giddon kam babal kaza don mi do iri babal kaza ni don o tindini be dum kam koje amma to na jawdi giddon kuri am di on andi wala buran dum fidgo mi fida won be baro am to kuri timmi mi hoya ka fa yam mi soda hidde ko baron yam burna mon kam timmal be lori be ko e jawdi mako fu to ni himbe man wurtori kam e kam ko moy wurto ko dume wala ko dume ni o wala o wurtoto nde go bingel be don wurtodo be magel hefer e man nanga kosgal be nanga kosgal ni haadon man do haadum sabbi nabi goddo maya ngam fodgo ngel tangel wurto makka majum to ni be ngurtori e pat be dilli madina jawle mabbe be acci dum be dole be japta hefebe go gaddi mare be majum kadi nasti chalaje mabbe ndondon ni de to be do ceeru be majum annabi sallallahu alaihi wasallama don kanyum bo taski nde ni himbe man tokkoto gal les madina be dilla sham be filoya be cioda kuje be cioroya de makka be cioda de sham be gartira nyalde wonde kam annabi sallallahu alaihi wasallam jawdi makka en man chal jawdi julbe man chaltonde dilla wartandi kam be ngodi wakkati be tammi jabgoni kay go hojo hunde mabbe kambe kam dum goddo jabtino ma hunde mani an bo ayinde ha mako a hefti a channa to ni kam be himbe julbe kam ni be ngadi be himbe makka maju to abu sufyan ho isettawal jahangal makka en geledu jinere ngal mari ngelo ba do rimdi do ujinere do kam gelo yimbe wonbe be magal bo chapande nayo chapanta to enjena yo chapanna yo mandu Abu Sufyan kanko arde jahangal maju be baltani jahangal man diga be do umma makka dilla sham jahangal go dadi de Allah cen do yidi wad go fimudu be jeyi be lumoy be ciori ko e marata hato be ciodi kuje mabbe godde habaru be do garta go annabi jo darni yimbe dali en ben man pamatu jahangal man dunake be ngara e matinamo
ngare matinimo jahangal dunake to o sirini yimbe madina man gibbe non na dum konu be jata be jahan be ano yimbe be do chapannayo be njalo dum be ko a jawdi makka en man fu julbe bo cendane jawdi bundu be japnu ha makka dum do woni asli konu badar amma alla to yidi wadgo hunde wadane sabab na kanjum alla yidi latina kanyum alla kam goddum fere yidi wada be majum be ngurti kambe julbe bo be famar e masin wiyama be temeta to be sapoita to be pat temeta to be sapoita to do kambe woni wurti be annabijo sallallahu alayhi wa sallam galilun famar e masin dede chapan en jeddo e tato ma do kam der muhajirun ansar en bo ben bo gadan bakin temere dido be chapan e nayo be do ni temere do be chapan nayo ansar yimbe madina chapan je do tato bo yimbe makka egguno be annabijo man sallallahu alayhi wa sallam kambe be be dimbi dimbi ni ha madina man be ngurti nde be do ngada bare wurtago yahuda en be munafiqin en pami wodi ko jube do ngidi wadgo be ngidi wadgo dabare be pe ano jahangal qureshin ko en makka do yahuda en man ngari dabareji mum dabbiti goddo mo bani ghifar leyol ghifarin ko be o wiyete damdam on man be neli mo law o ya fortina yimbe makka o wiya be nda habar ko muhammadu yidi wadgo be jahangal makka on go yehi yottoyi firliti kirke puccu mudum firliti toggore mudum ñoimaare warta do an kam alama kullol ni o wari o dari odon woyna sawtu mako wala mo wangaydo mako o winda fi modon timmi muhammadu hoy inde hunde modon fu makka je bila filu bo ba goddo mo wala yonki nana ma ngenda mabbe do kuje didi risata shita'i wa saif jangal cedu be dabbunde do be jaha sham be jaha yaman sui be ngala andemri wala ko e mari ander makka jotta be nasti daru shura mabbe to ne wes darun nadwa be charwindiri tamo lutta kadi makka man sey jaro senello be ngurti be dudbe masin hefer e majum do 950 teme en jena yo e chapando jo ujinere kam seda woni wala be ngodi wato gelodi teme de jeridi be ngodi bo pucci temere do kam fu kuje mabbe taskara mabbe be koci yimanobe be defanobe giyaji mabbe kadi an kam be ngara be tilya muhammadu man be julbe ado do tamlande non be chalo be kota non be ummole hander makka man be ngari be titi be pandi wuro be pandi badar abu sufyan nelti goddo do mabbe wiabe lore jahangal go gal dadi abu sufyan na hebi habar kadi yahuda en man bana be ngirbi goddo gal ande makka be ngirbi goddo bo gal abu sufyan kanko bo de o hebi habar o tokkaki habe de netamo o tokkori gongol kuje ndabi to jahangal kam Allah dani dum sufi abu su e heferbe go kambe bo jurum marbe hakkilo kam pat be mbi abu jali e loro kuje men ngurtani den de ndadi bo de jottake biiron fu abu jali wi'a mo kay an bo hultor non muhammadu kulturda sey min jotto badar min ngada be ni min nyaama min jara min garta balle ma kon ngoni walta badar majum kanjum o yawanta non derirabe habe ngari be jotti to kadi issa man ka kanka kan jawmirawo subhanahu wa ta'ala wulwanta en hado majum o wi julbe wakkati de be ngari habar sanjiti jitta kam be ngurtanino eiru jahangal dadi hala bo eltake warti konu jitta kam abu jali en man ngari be jottake bo konu yimbe ujinere sedda wala pucci bakin duddi masin gelodi bo bakin temedde be ngardi be konu mangu julde bo temetato be sappo e tato kanjum be mari gelodi buray nay kafaje buray sappo e gelde taskara konno mabbe ngala kambe kam lesuro mabbe ngara be nanga kujo mabbe ko cenes nasare jita kam hala wayl take warti bo sibe kaba kadi annabi sallallahu alaihi wasallam wulwani be sappini be nda jita kam no fi woni alla inanake en no chaka kujo di do gotel immal iru aw an nafir wala sette wal ngal do jaloden gal ko en kujo men wala bo jalden konu ngargu man ko ce ndalagu hamagu to be mbiya kambe kana fakat kadi nagal settewal be ngidan no kam nanagal konu non man ni annabi alayhi salatu wassalam kanyum man fu dum do sukli dum tani be accamo ansar en madina ma kabotel mo be annabi nyende bay'atul aqaba kam be ballan annabi be denamo hunde tawbe der madina
amma yasi madina kam be ngala be eftay mas'uliyar en gwan nabi sallallahu alaihi wasallam ngam kam be jano ko ci annabi sallallahu alaihi wasallam ha makka to nda hunde de jotta kam ne wadi ha yasi madina bela ansar en man biyan be dumanata ko annabi yolwi ko bi don yimbe ko bi don yimbe migdad ibn al-aswad ummi der muhajirin en o wi ya rasulullah wato ya ha ko Allah cende umur ma min don bawo ba min don goni ban non maju nastu e gidda jol e gidda min don goni e maada minon kam min biata ban bani israil en bino fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun bal nahnu naqul fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun o kam migdad ibn al-aswad kanko ummi gal wakere muhajirun dum de inay annabi sallallahu alaihi wasallam ngam kambe kambe chapanje do tato temerido be chapanna yo kam kayum kam dum el ansar en annabi jo no mbi don yimbe kadi bo sa'd ibn mu'ad ummi o wi ya rasulullah tema minon nu fotoda annabi jo mo oho o wi min kam mi do wolwana ansar en fu kanko bo o wi banni non sona mo gidda taya mo gidda min don gondi be maada wato to Allah muyibu ayyan ko gitema pewrata ha amin e patbe gerdi do habare man wada kadi to ayaje man de do dew do kunu badar majum jawmirahu subhanahu wa ta'ala jippinirde wa idh ya'idukumullahu ida ta'ifatayn annaha lakum siftorde jawmirahu inanto on wore gebe didi imma al'iru aw an-nafir wala urti makka ngam portagu wala bu sette wala bu sufyan wore kam Allah kar on jalagal ha mudum be dalagu do dum ina Allah cenido watawadduna anna ghayra dhati ash-shawkat takunu lakum onum bon don no gelo tana jawmire gi alnde latano onno de wala gel kamna ummi de gal chambe filumu amma bedo be balmi kam na kambe mari gial kambe mari balmi on don no gelo tana marnde balmi de do kayre man dende hande latano onno ni ginno don amma jawmirahu azza wa jalla bo wadainun hoddiri marnde shawka man denni kayre den Allah cin do waddani be fillanoma sette wal abu sufyan man ban biden nane ngal ummi gal sham be do ngarta her filu mangu abu sufyan don ardi jibril on jippi wi annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhammadu jawmirawo inanake on gore gebe didi do kam Allah andin dum annabi alaihi wasallam to sette wal gartan gal to qurayshin ko en o sarwi sahabo en mako sahabo en cubi sette wal ngam hoy go yaaki her magal de be ngurti be yotti khabar hewti makka e porti be ngadi hande wato portagu be ngari be kaadi halawol jangal bo dadi amma annabi jo alayhi salatu wassalam wakati de be ngari de abu jaren manduni pellel man jurolo ni abu jahl man be loro amma wadaki annabi jo alayhi salam kanko bo sappi sabo en mako kambe man bo be bimo bismillah ban bide sa'd ibn mu'ad kanko ummigal be do oy walladhi baataka bil haqqi law khutta bina al bahr la khudnahu ta'at joli ma ya ba'min min joldan go bema fasir bina ala barakatillah dum sayni annabi jo masin sallallahu alayhi wa sallam jawira oy wa yuridu allah an yuhiqqa al haqqi bi kalimatihi alla cendo yidi kanko o gongdina o tabitna gonga be kalimaji mako wangina dina mako gonga hakawete islam be wargo heferbe halku go be nyande badar majum wa yaqta dabir al kafirin waydi bo tawa to dabir heferbe mana o timmina be ha aslima be fube de anon do Allah cendo yidi Allah kam muraduji mawdi mawdi di mari haje onon bo hojugo jawle limce cede mabbe kuje ko be gaddi kanjum giddon alhali bo jawmirawo azza wa jalla kanyum bo nado yidi kanyum kam li yihqal haqa wa yansu wa yabtul al batil ngam o tabitna gonga o natina bo fewre ngam maju wadi o wadi ni majum lato wargo hefer e man hawtaybe kawbe julbe man do ngam dum lato walaw karihal mujrimun ko bigdube ganyibo non jawmirawo azza wa jalla bigdube man mushrikuuna ko be ganyibo non jawmirawo azza wa jalla wadata to kadi sunna jawmirawo kam banni dibbe adama en julbe tum be biya kambe bo be keba ban ko hefer e mari be kawbe mudum amana non juldo habirta tum juldo ka hawbe sembe Allah kefer bo mara ko marata to julbe bo kanyum nyande annabi sallallahu alaihi wasallam kunu badar man wada do inde asbab kam fu jawmirawo terini be hamu hatta wurtanago habre ma wala e mabbe kambe kam na kono be ngurtani balmi ngala limgal wala taskara wala be yabo be balmi be taskara be sifaji fuje kono du wari dum hawti pellel to dum habi
dum do gonga jalake bi adama andan Allah wodi bawde birinde be majo habirta annabi Musa alayhi salam dum o mari na wala fir'auna man ma do wiyamo hadha alladhi huwa mahin jawni do bornaki boddu lawla alayhi asrata aswara koni wala jabe ban himbe bodde koni wala limce bodde amma de jalagal Allah cendo wadi Musa on jali Ibrahim ben Namrus banni kalande gonga haban be fewre kam pat gonga kaw wangata be sifa towgo tewre dum towata towa gonga bo wangangel petel amma gonga man jalo ko lati fewre kono badar man misalu ma jumal kadi wala ko e mari ko dume be ngari be kawti joni kam be duno tiri habre kam nufake wadan jawmirawo azza wa jalla annabi juma ko torumo kanyum o wi id tastaghithuna rabbakum ciftere toroto don jawmirawo mun paamni toroto don Allah cenido on don toro Allah cenido on fumo don ko dabba ballal ha mako filla ma annabi sallallahu alaihi wasallama o laari ha mushrikina en man o taybe ujinere o laari sahabo en mako o taybe temetoto be seeda sew hujital qibla o weedi juude mako o don toro Allahumma anjiz li ma wa'attani Allahumma intuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam falan tubada fil ard wa lan turu ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith dum do annabi ju sallallahu alaihi wasallama wal tora godum o dare do toro ha wanare mako wakino do'i Abubakar wari ho'i wakini mo de o mo heyya Muhammad jawmanani Allah inanta ya Muhammad hakke jurum dum annabi ju sallallahu alaihi wasallam wala ko be mari se Allah on sona Allah kam be maybe ko be mari ka fahi wala pucci ngala ko ni ko be titoro himbe ujinere wala ndabe amma be godi Allah faqidin asbab lakin rabbul asbab ma hu Allah jawmu sababu jido don be mabbe annabi jo wodi yaqin ko otoroto man do Allah wadan to bi adama tampi yaqin kam jaman no mon dum tammi wadgo be loro na be mayana na wala ko goddo yetta be gada amma annabi jo andi Allah wodi bawde do mira o wi fastajaba lakum Allah ta'ala jabani on du'a modon man be noy o jabori anni mumiddukum bi alf min al malaikati murdifin mido wallira on be ujinere malaika en tokkotirbe suratu ali imran bo wino bi thalathati alaf ni kam holli ujinere kam jippande non jibril jippi be temedde njoo israfil bo be temedde njoo israfil ko mikael goto mabbe o jippi be temedde njoo kar wuttudu nyamru konu man o bo jippi be temedde njoo gal wuttu nandu balal Allah kam nase be yimbe o habirta nase be kafaje dum kam kugal yimbe Allah kam nanon kun fayakun annabi jodon toro ha o jabi annabi jo du'a mudum man anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin ujinere tokkotir be malaika en mutatabiin ba'dhum yatba'u ba'dan not tokkotiri to ban bide ni jibril jippi gal wuttudu nyamru mikael kanyum bo jippi gal wuttudu nandu be temedde njo jawmirawo cendo wi wama ja'alahu Allahu illa bushra Allah wadai malaika man jippina be do sey ngam dum seyna on tan Allah kam nasitu malaika jippake ngam Allah tindo to wino mi wallan on non hakkilo de ititta amma malaika jo goto bo na jibril wor feram banti lesdinan no denna nasi ujinere na yogo dum ka Allah wadi ngam to on gi on duudi do yakam buran de in gon berde amma to be ngiyay duudal baw Allah birine de kam biya de ma yawata wartu go do maaje kanjo Allah cendo wi malaiken man jur ngari lati ba yimbe do Allah waday dum illa bushra lakum malaiken man be do keptabe sahabo jo duno hata dana kefero o yadana man dilli fero malaika yutayinde be do mari metali wo be baleji wo be lahi kecci ni be garde be do mbaji pucci bo be sifaji mudum be ngari be kayi be julbe majum be balliti julbe habre majum hande kono badar wama ja'alahu Allah waday besdirgon be malaiken do sey ngam dum seyna on tan wal tadma inna bihi qulubukum e ngam berde mon bo de itira be maju ngam berde mon de itira be maju bi adama do toro Allah nyamdu o andi to Allah jaba ki torde mako do haran mere bo amana o de ititta sey to hebi nyamdu yoto Allah riska ke mo nyamdu o nyami o hari do don o de itirta ngam hakkilo mako zahiriyata Allah bo wawanno wala wallilta be njalo kambe ben a wabbernde de itirta dum ngam Allah waddi limgal malaike dungal waddi lowi der mabbe berde mabbe dum seyna be berde mabbe bo de itira be maju
kanjum jomirawo cen do wi waman nasru illa min indillah ballal kam naha malaikin gal woni gal wonani sai ha Allah cen do Allah wete ballowo be malaikin o wallan bila malaikin bo o wallan aya ngotka o wi iyansurkumullahu fala ghaliba lakum wa yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di idh yughashshikum an-nu'asa inna allaha azizun hakim jomirawo cen do wato o jali do o jalatake o goni jobo ko Allah wadi pat hikma do ha maju Allah wada hunde hikma wala kan wala wodi munfayewol mawgol woni ha maju idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu ciftore de ngongol mawi on mawoto on fu diga jawmirawo azza wa jalla sa'ire de be goni de Allah jipinde irre e pat be ngongi be dani na dum sayda nago kam nyande ko Badar deni go dano amma de Allah muyi dum be daan doydi man luggi habe koyditi hakke doydi man luggi beli ngam Allah wadi de irre o jippina der kono maju kono man doydi man mayi be pat mabbe diga jawmirawo bodi ngad dum mu'jiza annabijo sallallahu alaihi wasallama doydi man mayi be fu wakati man berde mabbe do kultori noy noy do dum fu dum dani Ali radiyallahu anhu wi ma kana fina farisun yawm badr ghayra al-miqdad wala ba'ida putu se miqdad nyande kono badar wala qad ra'aytuna wa ma fina illa na'imun nyande man mi yimi min par wala lutu do sedani illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli tahta shajara annabi jo fere lutu do jula lesleki kan ko do lesleki do jula fere mako wayabki do way hatta asbaha o weti fo annabi yoni wadata jango kono wada non do amma kambe kam be daano mata e billa mosam goddo hulan go noy noy yo Allah ganini be non be fu be daano kambe kam be pofta annabi jo fere lutu lesleki don jula toro do way Allah cendo do dum mu'jiza annabi jo sallallahu alaihi wasallam sona mu'jiza kam ko lekki goddo mon nyenden kam be danta ko non buri non buri non na dum nyende danago amma de dum mu'jiza annabi jo dum wadi man non be dani annabi jo waltorago Allah cendi do lesleki do wa yunzilu alaykum min as-samaa'i ma'an wa jippinani on bo diga dow ndiyam dum bo besdugo limtango e moƴƴede Allah wadi doyngol man dum moƴƴere danago man deƴƴini ɓe pofti doyɗi lugguɗi nden o jippini bo ndiyam haɓe gonno man goɗɗo tirɗum ɓe ndiyam heferɓe arti ɓe wargo gaɗa Badar man wodi no ndiyam ha wadi ɓe goni ndiyam wala yo heferɓe arti tabiti kañum ha ndiyam kamɓe bo ha maɓɓe ndiyam wala Allah cenɗo ɓe moƴƴere mako o toɓni ndiyam dede maɓɓe noon tan ha pellel majum wa yunazzilu alaykum min assamai ma'an o jippini ndiyam dow moɗon diga dow asama mako ndiyam ndiyam man ɗam ɗo liyudahhirakum bihi ngam o sena on be majam her coɓe be gewe wa yuthiba ankum rijza sheytan o dillira ha moɗon o ittana on bo wato rijju sheytan sheytan no wiyannoɓe nde ɓe ɗani go fajire pat ɓe jur maɓɓe hoyɗiti sukaɓe ɗo nder ɗon to duuɓi hoyɗitago ɓe koyɗiti fajira iblis ɗo waɗa wasoseɓe kadi onon ɓeni jaara ɗon ndiyam mal ha jaro on ngala jottama on juuli on be janaba ɗum tamago ɗo onon ɓeni mbi on jaalato yimɓe hunde ma ɗo tampini ɓe ni Allah yofti yende dow maɓɓe yiyende man nde Allah wi ha mare hikmaji jur aran kam ɓe ndiyam man ɗo liyudahhirakum bihi o sena on giwoɗon ha janabaji mon nangiron ɗam jaron bo wa yudhiba ankum rijju sheytan sheytan ko wiyata on coɓe magel ɗo bo ɗum bo ɗum itto ha moɗon on ngala ndiyam heferɓe arti on ngala ko cenoroɗon ɗum bo ɗum itto nden waliyarbita bihi ala qulubikum e ngam Allah haɓɓira sattina ɗo ɓerɗe moɗon bo ɓe hoolago ballal Allah na to ni waɗi kamɓe koolake ballal Allah wakkatire ndiyam toɓata sam ndiyam toɓi noon de maɓɓe noon kamɓe tan ɗum wallan ɓe sembiɗingo ɓerɗe maɓɓe ha hoolago ballal Allah wa yuthabbita bihi al-aqdam e ngam o tabitina tambankoje bo hikmaji ɗiɗo ɓe ngam maji o toɓni ndiyam man ayi haɓe jippi man ɗum maroga maroga pelle Badar man ɗum pelle bulule puccu ngeloba goɗɗo to wala ndiyam toɓi kam ino daro ɗo muta nder majum hakke maroga ɗiggi wala puccu wawata wadgo kugal nder ɗon wala goɗɗo wawata doggugo yaha ɗo ɓee ɗo amma to ndiyam toɓi na biya maroga kam na kadi goɗɗo yahan dow man wala batte to ɗum bo o wi wayi sabbita bil aqdam ngam o tabitinira tambankoje moɗon ɓe toɓnugo ndiyam majum idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum siftorde jawma wayi ha malaika en muɗum anni ma'akum mimmiɗo woni hawtade e mon ballal am andal am ɗo woni be moɗum fathabbitu alladina amanu tabitine ɓe nuɗɗinɓe tabitine e mumini en cembiɗineɓe
دو كنين مبي سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب مسكنن هر برد هفري ببيدو روبو كلل تشاتنغل الله بي أسكنن كلل ها برد مبي ها بلت بجالا بي فضربوا فوق الآناق في ابدو داد مبي ما ناشده داد وتندن بها بتاتا فضرب الرقاب ها ينغد كوينو فضربوا منهم فضربوا فوق الآناق واضربوا منهم كل بنان تبدو هر مبي بو كلا كولفو كونو وتدو هنا بتايدم كولي دو كم نهبر دراكي ولا كولي سكو ننجر هنده يتايب كولي باو من بطاون داد مبي دو كم وصو يجد يالي چندو كل ملايكي انو بنجو جيتور تكونو ماجو ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله دوم دو دو كو ودي بدوم غم بلوتي اللي چني دو بين الله دو مودو ينغ دا چاتو كو ودي بي غم بو لوتو كو اللي چني دو ابو لود نلاد جومرا سبحانه وتعالى وما يشاقق الله فان الله شديد العقاب قل لود الله شنيدو لود توكناكي اللهفو او وي ينغد جومرا وشاتوكا هرماكو كلا لود عمره الله بنلاد مودم وحفري وساندلني وان ينغد جومرا وشاتوكا هرماكو ذلكم فزغوه نكادو من ينغد متيكا وان للكافرين عذاب النار ان ودن هفربو ينغد ييتي nda yangada badar man nange go ware godo dum kam dum yangada ka duniya metteka e bo woda ni kala ke fere fu yangada tullama ka halahira wete yite to ka hermako kala luddo umrore Allah be nilaado mudum o hufri o sandalni o anda yangada jawmirawo chaatu ka hermako zalikum fazubuhu nda kaado mun yangada metteka wa anna lil kafirina adhaban nar ande wodani heferebo yangada yite nda yangada badar man nange go ware godo dum kam dum yangada ka duniya metteka e bo wodani kala ke fere fu yangada tullama ka halahira wete yite يا ايها الذين امنوا اذا لقيتم الذين كفروا زحفا يا اولن ندين تون كاوري بيبن حفري بي زحفا بيدو موبي جمعاجي دودد دودد كو ويتي زحف دوم دساغو بي بيا تزحف الجنود سو جن دون دسو دودال ني تكونو ييمبي دودي دوم انو يابا دوم يابا بي داري بي جاتاغو هكيدو دون مابي بادون دسوغو اما حقيقه كام نا دوم دساغو نون دودال مابي غال جوميراو تينديري تون كاوري بي هيفر بي دودد بي بي دسو فلا تولوهم الادبار تاتاندوغين تاتوتينيبه دوكبه بابي مودو مانا تاندوغي الله حدي جولدو دوغوغو هركيفيرو تاندوغي به تابيتي مونيه ومن يوليهم يومئذ دبره اون توتودو فيرليتي هوكيتي باو نياندني او هاوري مابه الا متحرفا للقتال سيتو ها او فيرليتانو كونو دوكام داغيدو اودون هاو به بيدو ييبرنده بوانغا واتشا بيدو من ديلنا بيدو do kam na qital yebre de do accande o yahana beya der dabareji ko dum woni dum kam dagoto aw mutahayizan ila fiya wala ba hawta no yebre julbe fere ma ko hado be kippake mo hefere do ngara o loro baaw baaw tawto ya ha julbe goni do bo dagantomo dum bo der dabareji konu amma tunani o wat na mutaharrifan li qital aw mutahayizan ila fiya na bo hande dum goddo on loro ri baaw ha hawta no ya jam'are julbe to nado o wadi kam fu den kam faqad baa bi ghadabin min Allah wa su'itaki o wartidi be tikere mawde diga Allah cenido wa ma'awahu jahannam wa bi'sa al-masir jonde mako bo Allah andini mo doggudo man o yite e halli wartirde mako den doggugo konu man der kaba'iraji mawnudi masin woni Allah cendo wadi kadi wodi heferbeto be duudi be buri ni kam bi adama wawan o filito man amma to be duudgo man yottaaki uri non den kam warano o doggirabe فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم اون بارايب ولكن الله قتلهم الله اون باريب اونن جولبي هاكونو بدر دو نابي سمبي مون بي دبار مون باردون بي الله اون واريب چاپان دي جيدو وراب ماجو چاپان جيدو بو نانغاب وما رميت اذ رميت ان محمد صلى الله عليه وسلم او باكي افداي وقت غبيدا دو النبي صلى الله عليه وسلم وتام تام ندي لسديا جونغو ماكو
daidai ko newore mako tamdi sallallahu alaihi wasallama o sakkini do kono majum o wi shahatil wujuh halli gece falam yabqa ahadun minhum illa asaba aynahu wa minkharahu min tilka ar-ramya fawallu mudbirin do bo mujiza annabi sallallahu alaihi wasallama lesdi tamdande ni o nokki o sakkini yimbe ujinere chapande jo wala wala mo lesdi man hebaydum ha gite be hawrde rekine mudum be pat non borugo nastribe ko moy hunde man de memde dum bandum bo yosiri non be ngadda bare doggugo tan chapande do mabbe kam mayi chapande do bo nangama temere be chapande nayo ko tay tutube ndogi koti makka waju Allah cin do wimo Abu Bakr lesdi majum wakati chakkindani do amma Allah on wubi lesdi majum sakkinidi dum Allah bawde mudum na an wadi dum ni jomirawo azza wa jalla wi walakinna Allah harama jomira urubi lesdi majum وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا انغام او جرب مؤمن مؤمنين هرما ديغما كو جرب وره وونه كو الله واردوم غام او جالو هيفربه او موجه دو مؤمنين او جرب رو به ماجو هوكاي مبار جاري ان الله سميع عليم جومراو اننو عليم او اندو دو بو ذلك وان الله موهن كيد الكافرين دا دوم دو من جومراو شن دو وي لاتي دوم دوم الله شن دو نانما او تامبينو دبارجي هيفربه fa'idum hakonu badar man wargo be do nanga be walla mu'mini en man ngam Allah cendo tampino kaidul kafirin pewje heferbe kala dabarol be ngadi pat Allah tampino wongol gol darata ko do kolce magol in tastaftihu faqad ja'akumul fathu den Allah cendo wolwani hefer e majum o wibe to on omditake on torake Allah walla mardo gonga nda Allah jabake fathu man warani on Abu Jahl de be ngari be yotti ha badar man o wadi du'a mako Allahu akbar وبي اللهم أينا كان أفجر وأقطع للرحم فاهنه اليوم اللهم دامين كوتدو بمحمد مويدر أمين لا تبردو يدوغما بردو تجاغو سمبو تجو بندومين اللهم هلكو مهندي دعا ما أكو ودي مسكين واندا أكو واتماج الإنسان دو ما جهلا دعا من دون دمين جتيا ودي كدو يقين كاون كام رندو غونغا اللهم شندو بي in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu to on don omti to torokam nda jawabu to nanu mon warani on kadi wa in tantahu fa huwa khairul lakum to on kempidi on acci honnago annabi sallallahu alaihi wasallama on acci hufranago alla kanjum buranta on wa in ta'udu na'ud enito on lorake on gartani konnago man on dabbiti annabi fayin min loro min ballamo bannane walan tughniya ankum fi'atukum shay'an jam'ar jamun dud gowaji jeen titta her modon kodume wala kathural kode dudi wa anna allaha ma'al mu'minin jomirawo do wondi be mu'minin be ballal mudum be andal mudum ya ayyuhalladhina amanu ati'u allaha wa rasulahu ya ono nuddinbe do wane alla be nelado mum wala tawallaw anhu antum tasma'un tata fillite accemu annabi jo do wane mo do wane alla do wane lado sallallahu alaihi wasallam wala tawallaw anhu data do ile annabi jo be ludgo fi mako to wodi ko wi on talute kuwedo to en dari kono uhud kono badar nda chapande jeddo barama mapindi en heferbe chapande jeddo bo nangama jalagal hedegal julbe limgal bo be galano amma de uhud wadi be luti annabi jo haddarni be onon fidobe ta ciotedo to be luti be ciotti hatu man aksu man wadi chapande jeddo julbe mara hakono uhud man kanjum gam Allah cin do wasakeno be wa to talute Allah be nelado mudum do wane Allah be nelado dum ta do ile ko annabi jo wi on bonuto wa antum tasma'un alhali unnana wa to ko biete dum ko alquran wi'ata on wazuji wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un talate banoben wa to wi'an be minnani alhali na be nan be nanai talate bana heferbe wi'an be minnani be noppi amin amma na berde nanai je berde nanai bo mana be nanai inna sharra ad-dawab 'inda Allah khalwi dabbaji tulari dabbaji fules go hala cenido as-summul bukmu summu pahi al-bukmu bo mukaji duwete tulan dum dabbaji fu summu ma binanata gonga ko wiibe bukmu bo gam be mbolwata ko lati gonga alladine la yaqilun kambe woni ben be gala hakkilo be kakkilta be choyi hakkiloji mabbe cendenan dibe hakkunde boddum be kalludum khairu be sharru aya man jippakeno
jamare min bani Abdiddar en man be dun no biya nahnu summun bukmun amma jabi Muhammadun min kam min fahdube min mukdube herko Muhammad waddi do wa tawajjahu li qitali ar-rasul be kuchiti be kaboyan be annabijo hotade be Abu Jahl to Allah ceno jippini aya man kadi wa to inna sharra ad-dawab inda Allah summun bukmun ladina la yaqilun tullan dabbaji fu lesgo wa to pahi latu be fahdube mukdube be ngala bo hakkilo di adama to hakkilo heptinay dum Allah kam na walango ko fuddai ngo masa ko mara ko fami fu o famai walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum to Allah cendo andino khair don e mabbe onan nan nawbe nan be nana be pama gonga walau asma'ahum latawallawhum muridun wondo jomira o nanni e man bo be pildi to non be dilla be doyli be gonga majum Allah andi lopal mabbe man na dum jabowal gonga to kadi bi adama lato nanowo o wata hakkilo mako o famana ko jomira o subhanahu wa ta'ala wiyata her ayaji mudum o hura be maji e hefer e be bukube ngadi her hakkiloji pat ha Allah kam na be yimbe marbe hakkilo ko seda go be ngala bi adama ngam o wura dubi chapande jeddi a duniya do o numay ha o tammi wurgo foroy ha o mayi non o wiyata ke o wodi hakkilo Allah cendo hande en ya rabbal alamin. أرادت قريش أن تقابل دعوة المسلمين بعد أبد بالسخرية والاستهزاء إنني لنو النبي جمع صلى الله عليه وسلم أفضل وانجنر قد دعوة ماكو دعوة دين الإسلام يقول در سارة ماكو نو حاكا ودي دعوة سرية حاو مبتلين والماكو بندرا بدي بها سارة ماكو ونعم دي مبت ووازي بي نوتين دين الله باو من بو حادو حسير سفادو ومبتين بمكة بو من بو وولواني بي Qureshin ko en man be ngidi be pudda fe anago dawa man e ko e puddiri kam as-sukhriya wal istihza nganchu go julbe man tadhunnu anna bi dhalika tantakisu dinuhum be do ngika be do man ni be ustan dina do hatta yamfiran nasu minhu ha yimbe fu pillito acca dina man non be numanno be don puddi be nganchan yimbe nastube dina man to goddo saloma be ngancha dum dum bolan dum bolide ba wodi ko dum battiditta fa kana idha marra bihim rasulullah sallallahu alaihi wasallama taghamazu bi ayunihim ta annabijo yali beni be nyoamo be gite mabbe wa qalu fima bainahum hadha ghulam abdul muttalib yukallimu min as-sama be biya ndarele bingel muhammadu wato bingel abdul muttalib do wolware habaru asama dum ngancho won don nda muhammadu do yewtan hala asama waddani هذا ابن ابي كبشه يوحى اليه نبي بابا كبشه بابا كبشه من دبو مودوم اون مسني النبي حليمه السعديه تو نا ابن ابي كبشه اون من وي وحي دو وراندو واذا ابصر اصحابه المستضعفين تو بندار صحابو ان ماكو بدو مار ليمچ تاكاده بلا بنان ما دوم جيابه ريماي به كوناندي تو بندار بن من دون چالو بيبي لا جاكم ملوك الارض لامبه دو غارنا دوكي بلابي be anda wodum gonga lambe lesdi non wala mala makin der mabbe inde mo be nganchi man fu mulataki maliku ala misna sarola lambe do berni won der berniji be biya laqad ja'akum mulukul ard ayadma haula an yaskunu al qusura fil janna wa yalbasu al harir ma hum illa fi ghurur be biya kay be do be do aje be nasta soroji hadir al janna na be borno limchi harirna be pewan estomere mamadu weta be ngam kambe kam to aljanna man don be gonga bo na seto be lutti ka goddo heba to aljanna man be gonga bo to be koydi babe kadi goddo to ka lutti den goddo heba kambe woni yidaabe kambe won teddube non be giyata wa sana'a maratan haddad min almuslimin wodi gudijo kilajo der julbe wiyete khabbab ibn al-arat wadi kafahi wadnike al-as ibn wa'il kefer wiyete as ibn wa'il kanyum man huuni gudijo juldo man do kafahi haa yobamo nde o wartiri o jamti on man cede mako hokkam le cede am falamma dhaba ilayhi yataqada thamanahu
دي ويها ماكو جمتن ثمن. قال له العاص عاص بن وائل ويمو: أليس يزعم محمد صاحبكم أن في الجنة ما شاء أهلها من ذهب وفضة؟ قال خباب: بلى. ويمنا محمد رويا ونهو دي الجنة الجنة من بكو قد ويدي فلون هاماك كان يري بيشار دي فنا نا محمد رويا وندمنا خباب منونون ودويا من دم قونغا عصويمو: فأنذرني حتى أدخل الجنة وأقضيك هناك ودينك. دينك مينام حامناتو يا الجنة من تميناتي ميوب ماما نيما دمها الجنة من دوبر نانشو. دين عصويمو يو: إنك والله لا تكون أنت وصاحبك أفضل عند الله مني. ويمنا أني كم خباب أن بسوبا جو محمد وكان أبو رتايا ما الله كم نكر أن يهبر من فقط أن بمحمد أولون يمها الله كم الجنة مهبايت وكادون نكر أن دي دوات ها دنيا بمين بوليون ها نانشو. وأنا أكثر مالا ووردا أي أي من بوليون جود يبي كنا. ورد الله عليه بقول ألا لرتنكم كونغول ماكو ويمو: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. القرآن جبني آية نقم سبنا ديدي كوهي ما جمتوتهم ثوري. ولما أنزل الله في قريش الآيات التي تعيب ضلالهم لجومرا وجبني رشان قريش كوين من آية جي أي بان إمجي مبمن وضلال آبائهم من قبلهم إمجي بابرا إمبديك كو آرتي وتعيرهم إلن أي بابي لأنهم يعبدون آلهة بدون دوا لبي لا تسمع ولا تبصر منتا تنجيتا ولا تنفع ولا تضر لنفتا بترتا وصفها أولهم هنلواتو. القرآن من جهني هكيلو جمعبي تنجي أنتابي قونغا آيا جمان جرغا در القرآن بكو جومي راويتا: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. أيان قوتن در ماجي بنكون قول ألا شنيدو: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يغلون شيئا ولا يهتدون. حينما أنزل عليهم هذا وأمثاله إذن آية كايكون أني بممد جبي بناني كنو بيتبه اشتدوا في معاملة المسلمين بمس دي ساتوغو أران كان الدرجة نانشو نانشو نون بنغر أنو بمس دي ساتوغو فهين لفت دي تراجي كدي ايان جيتد قبي. وأوصى بعضهم بعضا بالنكاية بهم مرتو ماتشرو ويامن ويا ينجتيمو ها بنغدا بي وازلوتوبي توبي كوتشي بي بي ماب توكي بي دينا مان بي ماتشو ما بن جانجتي دوم هانجاري بوني كام غودو كام جاواتا سيلمو غودو كوم محمدو. فكان التعذيب وكالإذاء وكانت فتنة المسلمين في دينهم ليعيدوهم الى ملة ابائهم كوبي نوفي كام ها بلورنا جول اماجوم ها دينا بابراهيم ابي. فهذا ابو بكر ندا ابو بكر وكان رجلا منزلته في قريش لم تمنعه مكانته فيهم أن ينالوه بالأذى بين أيديهم. درجة أبو بكر مرنود أبات هسناي أبو بكر من تريق در مأبي. فقد سمعوه يتلو القرآن في الكعبة بناني أبو بكر أجنغ القرآن ها كعبة دو. وكان حسن الصوت وبلا صوت جو شديد التأثير صوت ماكو ننغن بي آدم آجو قرآن تو أجنغ باوت أجنغ سينغن أفود بي آدم آجو سكو بأعرب إنبو nenen ko qur'an man wi'ata kunde wan metti e masin to Abu Bakar do janga welgo sawtuma be do wada sawtuma ko do wada goddo jemta nana ko wi'ata to nani go hala man nanga dum bernde silma kanyum bo be gandi be mako. Fagar sami'uhu yatlul qur'an fil ka'ba binayo janga qur'anu fahajamu alayhi be kippi do mako wa khanaquhu bi thiyabi be deddi mo be limce mako hatta ka da yakdi bayna aydihim ha woni simay go ajude mabbe be ngala en tan be cilmudo ngam jingan go dinaji mabbe. فقام في بيته مسجدا يصلي فيه سي وادي جولرد واتي جولغو اكاباغو وادي جولرد اساري ماكو دو جولها ماري. فصار السبيان يستمعون اليه فيبكون بمرون كم جاكيدو يو جنجيرد ماكو ويقلدونه في صلاتي بتوكو بواتا ماركايبو بتورو بتورتو بنغدا بان اواتا يكون اندا كو بابراي مودوم غاني. فعاد قريشون قريشين كو لورت تورا مفاهين وضيقت عليه حتى هم بالهجرة إلى الهبشة إلا رموني هاولو في وفره ودل الهبشة ولقيه في الطريق سيد من قريش هو رجل در قريش كون من فتبه ماكو هوري ماكو فعز عليه أن يخرج رجل مثله من بلدي لم تدموني بأبو بكر روني ورده لس دمو دم دو وانيدو فرده إلى مكة في جواره
o lorti Abu Bakar warta wura les jiwaru mako denel mako washtarada alayhi an yata'abbada rabbahu fi dari o wimo amma min kam mi walle kam fu fanna do rewa Allah der sare ma tawangin qur'an hajjul demada walamma ra'a Abu Bakr an asabahu yu'adzabuna fi sabilillah diga nyande man Abu Bakar kam wala torro mo kadi o hebi jiwaru wodi koydo jiwar mako o torratake o rewa Allah buha sare mako Abu Bakar go deedo jodi der jam der beldum o tawi julbe kam paddo der torra kanko bo don der hoyende o torratake radda jiwara sahibi ilay o ha o yago tawi no wiwane mi yetti ma da jiwaru ma hande kam wala ko an kam alkawal ma be am accu min bo torro ba julbe wa akhadha yatalaqa al-adha min quraish ka sa'irin nas kanko bo don takko torraji man her qurayshin ko en bana luttube julbe maju banni o don der torra man ha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama eggidilli madina wa hadha uthman ibn affan bo amsaka bihi ammuhu bappanyo mako on man nangi mo wiyete hakam ibn abil as lati kefero sata bernejo wa salahu an yauda ila aliyatin o uthman se warta dina mabbe walla bo yangita mo awaramo fa qala la uthman ma ana abidun asnaman ba'da sharaha allah sadri lislam nami dewo lawru bawo allah umtan yam bernde am dina islam nati faqad wajjahtu wajha lilladhi khalaqa as-samawati wal ard minkam mihujdini yesuham ha jawmira utagudo samanji belis dimiduranta ko labbi fama kana min ammi illa an habasahu fi hujja mudlima bappa mako go habi ma hasudu nyibundu wa qayyadahu bi silsila tongi mo be challalungu jamdi chatungu wa harramahu at-ta'ama wash-sharab hadi mo nyamgo be yargo sudu nyibundu challalu chembingu hadi mo nyamgo be yargo wa qala law awimo satadhallu hakadha hatta ta'uda ila rushdik alluttan banni hata wartani handi tarema wato je o silmido o majji to wartani labbido du woni kandamako wa tarju ila millatina hata wartani dinamin wa sabara uthman ala adhabihi uthman muido toramajum wa sala rabba wa yufarija karba o turi jomira o billita muhamajum hoynanamu wa ajaba allahu duahu wa adraka amhu alla hila lahu fima fihi wa alla gasarata alla wadi bappa mako go numi o do do o maya non lambadarka o fistimo accimo o boni takuji mudum ha makka Uthman ibn Affan do kam bidde makka ndoso en handinobe hisgo ben manda ko hebata dum gam dina wa hada dalhat ibn ubaydillah bo derdi ko Uthman nani o silmi on bo tikki waro ha makko habidal hatu go fi hablin der boggol wa yashabuhu fi turuqati makka o dasa mo halay o haima boggol o dasa der labbi makka do tarna mo der wuro fo do dasa toska mo der wuro maju o yara mo hasara Abu Bakar on mo wiwe panyo mako non hawta be ha boggol tarna be makka maju o yimbe fu mbiabe al qarinaini habbe biwe hurfirirabe dido o do habbi o do habbi be do tarna e makka maju ngam wato be chilmi o wiabe fadahtum ala taymin wa kharajtum min millatina wa millati abaina on toski alu en taymu wato on gurtake dina amin be dina babirabe amin wattabatum dhalika alyatim on tokake yatime el ngeldo muhammadu onu foto be munyi nonni tambe majum bo habe taygike be jofbe sa'd ibn abi waqas kanko bo falamma samiat ummu dada mako wiyete hamnatu binti abi sufyan on man bonani dada go wari wimo innani bari'atun minka mita'akima wala in baqita ala hada ala dinika ta'alutti hado dina ma do la yudhilluni sakfun mippu wanata do horam wala qumanna fil ara laylan wa naharan midarabu babal deqan ni non jemma be nange wala amtani anna ani ta'am wa sharab mi hariti to nyamgo be yargo hatta yati al ajalu ha mi maya aw ta'uda ila millati al aba'i wal ajdad wala bo ngatana dina babirabe mamirabe wa kana sa'd yuhibbu ummu hubban shadida ka man sa'd man bo yidada mum man masin fa waga fi mina shadida bayna hubbihi li dinihi wa hubbihi li ummi hunde man sakli mo masin dada ma ko yidi dum dada wimo du mippu do horom ka watta ndiyam to batama tawa mo non mippu watta nange ma tawa mo nen hendu bo tawa mo non hayo mayi nyam do hoji o nyami wala o yari bo watta sito bi ko sa'd wurtake dina muhammad do wartani dina babirai mabbe to onumi kadi Allah mi tikkina dada be mi tikkina jawmam o indi ka tikkingo dada kadi nanane maddo wana go saaro hayddu go Allah kam na wala la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq
ونفذت أمه وعيدها دار ما قوى ببين من وقفت بالآراء وهجرت الطعام والشراب وجاعد وأذست وقاس الآلام البرد والحر دار من درها ببل من ديقر من تأيامدو تأيارغو ويلا دمتا شديلها نوكم فيول بقلو فيال منون ونظر سعد إليها وقد ذابت نفسه حسرات سعد لارمو وفور التم منون فأمه حبث إلى قلبي دادا ماكو جدا رابر نماكو ولكن الله أحب إليه منها أما ألبو ليه ديكو فقال لا أوي دادا ماكو لا تدمعي يا أمي أن ترديني إلى الضلال بعد الهدى دادا تاتم ما أورتم تم كان دنغترا يم در مجري وإلى الكفر فأو ألورنا تم باكي فراكو بعد الإيمان باو إيمان فوالله الذي لا إله غيره نونر الله ميونكي أولي هرمودم لا أترك هذا الدين أبدا دينا كان جدا كامي أكتاك هافوري وإن حياتي أو حياتك لا تساوي بجنبه شيئا نجينا ما أن دادا أم بنجينا أم فات هي أي بانج دينا أم دوكودومي فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق لو أنا أقول ما أنت قال ولا هيدق ولا تقول وإني أطيعك في كل شيء إلا أن أعود إلى الكفر بعد أن نجاني الله منه من كم من أنت دادا كون جدا دو دنيا فمن أنا ميوادا أما سي وارت وكيفر وكم جبان تاوان dada go dari hana nga safti warti sudu non fala ma yaisat ummuhu min audati ila dinia tarakat itada dada tawi wala kudum latoto warti majum wada ila shayne warti sudu mdo nyama yara nani ma uwaadum gam pingil man acha dina man lobo gotu nga torrabi wa hada Zubair ibn al-Awwam yasma ammuhu Nawfal ibn Khuwailid Zubair ibn al-Awwam bo bapanyi mako yate Nawfal ibn Khuwailid unbo nani habar mako toka ke Muhammadu hande kam dano ohoni قن بهني إن ترك ملتهم إلى دين محمد لا يعذبنه أو لا يحرقنه والله توبيك أو أتى زبير وارتناي دين ما به وينقتله ولا به ولا نسم ويندفع الزبير الإسلام فيحبس عمه بابا كفدمه نافلوه بابا يماكو كفدمه هند سودو نيبلو حكمه كان كمان به قتله ما بين درتله حكمه ثم يدخل عليه وأكشول أن رسول ما جمد فمارو حتى يملأ الدخان تلك الهجرة هوند وارغو أولي بعد الله ورائمو ما بسودو در نيبري ويوفى شورد عن در مارو فوفت ماكو بيبو بايون كي ورطو الله مياي وما يوقت ما جم الله أكبر ويابا أن يرتد عن ديني فان أسالي أتشوكو دين ماكو فيزيده الكافر عذابا كيف يرغو لربس در مو ينقدا زبير غو حقو دقو وفاقه dada mako safiyatu wete kanyum bo wato olari bi ko dabada ke maygo o wara o yido wurtinamo ha juude bappanyo mako o watu hadiduhu an tuslima watu tabi'a muhammadan illam yutalliq sarahahu fayudlighu an kurhin minhu la hawla wala quwwata illa dada go tori bappago accumo to bappaman wi accetamo o yato ninka yimbo misil moyan to nani no accamo gam taw kam sil moyan ndikana bo on billahi yo mo ta asali yob go biyam yimbo mi yami silma min kawta yo to Muhammadu besdorto be goddo gam ndika wajder mbi on lero yo fam fayin gam tata Omar Silma takanabe wa idha kana Quraysh mat adat abna hada al-idha Quraysh kun bibbe mabbe ma ndako be ngali dum fakana ashadda barshan limawaliha do kam mabbe be danyi do kam pando sojo makka choro wane bi wane tanu wane kambe limtude inde mudum ben man goddo ukkama sudu churde goddo habbama teddube der wuro bibbe mum don dase tarne der wuro do gari nani makka paddo wol wadabe ngam jingan go kefera ko wani be dum kadi ko be ngatta bibbe be gonaybe mabbe maccu kon mabbe bana Bilal en ko nandi e mudum kam tabiya da majama kadi der maccu be majum tampu be majum be torri Alu Yasir Ammarun wa waliduhu yimbe Yasir wato Ammar da baba mako Yasir majum be Ammar biddo be dada mako wete Sumayya be do nane mabbe maranobe dum jeyabe Abu Jahl en maranobe saata berden do keferaku wa kana Yasirun min aslin yamani Yasir man aslimaku o yamanjo nazala abuhu fi Makka fi himayati bani Makhzum baba mako walino Makka heddina al bani Makhzum en wa asbaha min hulafaihim den olat der habotir mabbe hulafa'en mabbe wazawajuhu bijariyatin lahum sebe tenimo korgel mabbe bietengel Sumayya de beteyte korgel Sumayya go
فولدت له عمارا سمية من دنيا نبي واتو بينجل بيتنجل عمار فلما بلغ عمار مبلغ الرجال لعمار هيوتي بانو غوركو هيوتو سمع بالدين الجديد الذي يسوي بين الفقراء والأغنياء دين من كسا كواري كادو فوضا هكونا يمبي هكونا تلاكا ان بجيني تيبي بوتن هالا فلا فضل لعربي على عجمين ولا لسيد على مولى إلا بالتقوى والعمل الصالح ولا برد العرب جدو أجمين كيجو ولا جاغر دو سكمود ولا جيادهم سيبه هلقو الله بيكو قلبونغل فسأل النبي وجميع النبي صلى الله عليه وسلم أين يجد توتا وتنو فدله بعض المسلمين يوغا جلب سبيني مو سار أرقب ابن أبي الأرقم هادو صفاء فن النبي جوانت بمقبئ ويوتا ويدو قال عمار وقصدت الدار خفية نفي مسار قنجام بيشوتشوتك وأنا تلفت ورائي خشية أن تراني قريش بدو السور لا رباو أم قمتات هندي واتو قريش كوين فامامي فلما طردت من الباب رأيت شخصا بجواره لبادي مدمغل نجيمي قبعكم بدمغل فأخفيت وجهي إيانه سيشود مي يسو أمتو أني تمي فنظر إلي فرآني وإلاره الأم وإيام فإذا هو صهيب صهيب الرومي أنما جمدون بانك دمغل لارمو يقبل علي ويقول ما جاء بك يا عمار كود ما أمارو قلت كنت أريد أن أرى محمدا وأسمع منه وخشيت أن يراني أهل من قريش ويمين لارق محمد من أنا محبرك أودي أمام كلن بتايم بنجيام من قريش كوين سكمات بنجيام بنجيوت يحبر من دنور بترمي صهيب بي أتدن أن قريش لا تسمع بك إن أسلمت اليوم أو غدا حتى سلمكو أنا وات قريش أتم قريش كم أن نتات أسلمي كم تهند تجنغونا لبنان فقط تأسيل مروكم إن كنت تأسيل ميغم ولا بنناي إن كنت تخشى أذاها ولا حاجة لهذا الدين فيك تأهول أن ترى قولة شيء يمكن كم دين منك ولا حاجة ما سيمو قولة ترى كم ريهاجة لورا سعر ما أنك أكستو أماروي لا أستطيع أن أعود إلى الدنيا الكفر بعد أن شر الله صدر الإسلام بواتن رونا قد دنيا ركيف راكو باو أن لأمتن يمبرن لأم إسلام وديها ماري إن دين محمد يسوي بين الناس كافة فلا هر ولا عبد فالجميع عند الله سواء ويبشر الفقراء بجنات تجري من تحت الانهار فكيف اترك هذا الدين السمها واعود للكفر والضلال دين محمد دون منني كدون فوني هكو نيم افو ولا ديمو ولا ماتشلو بطفتن ها الله كركل كدو سين الفقراء بتلكين هن بنقول الجناجي شوف دون نقا الاسماجي مياتش دينا ومليرانو كيف راكم واتانو مبيمو ثم التفت الى صاحبه وقال له ولماذا جئت أنت إلى هذه الدار ويمو يأنبو كواد ما سارن دي قال صهيب جئت أسلم على يدي رسول الله نوارن غم مسلمة هر النبي صلى الله عليه وسلم وأبيء دنياي بالآخرة التي أرجوها نواري صورو دنيا بلاهرة كتنمدو إنني ضعيف مثلك ولكن لا أبالي بقريش صهيب بيمو من بو بتنبو بنامانون أما بفعلاك قريش انكو بغارك بنجدفو نانما دنيا ما كواري صورو بالجنة كنكو ماذا تصنع قريش بنا يا عمار؟